ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to gawi nane to fasudeɓe to korkaƴela to kuñakkari to awoyni to guetamma on takkusan juula ha to galle shérifa bouye mo ñoroɗi sahel ha to galle taltalɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie altine hanki o altine hanki jeenayya altine hanki o jeetati lewru septembre fuɗɗima 7e édition tawi ko conférence exposition Mauritanie de 2025 to leydi Sénégal Dakar heeɓi toɓoji kewɗi ndiyam no fewi ñiloga e leeɗe kay teskama ene tawe e yolayru to leydi Mali hono société transport biteɗo jara transport ɓe kolliri tigui wonde ɓe dartini walla ɓe jowi dendagal ya garta mabɓe mo mbaɗanno e nder leydi he ha diwa o saaha kedde Afrique ma en ketto Alassane Oumar Mbocco habaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Qatar to leydi France to leydi Nepal to leydi Ukraine bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pacciren ɓatake jaam gonɗaɗo hono kunjo Mouhamadou Siley tawateɗo toon to Silla hono acce Mamma Ousmane tawateɗo to Silla hono acce Ibrahima Salif to Nouakchott hono Habibata Kane to Dakar hono Saydou Silla kunjo to leydi Italie jettinɗo ɗo wulango eɓe ndenta kamɓe kala eɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe uste hoddiɓe kala ustare biyetanoɗo kunjo Oumar noon o ɓurno lollide ko capitaine kunjo o yalti aduna noon koto Nouadhibou wendoga hande o goskiki noon nanay lawol kay artirede toon to Likseyba Gorgola ko ñalawma subaka janggo sanga 10 heures o wirete toon to Likseyba Gorgola eɗena pecca sunare men noon e dendagal sillanaɓe Likseyba naɓe kala ha tenti e hunjoɓe kan hanɓe demɓe kala eɗena mbiyatande Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina siftini noon yettiniɗo wulango go ko musidɗo men hono Saydou Kunjo ɓurɗo lollude Saydou Silla tawateɗo toon to leydi Italie haadi bil aadi salade adi ɓuri fulfotade ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadindo ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo Allah lubrimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra rewɓe wonduɓe kista fibrome dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawra ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen jippiɓe e leese fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal prostate ma to wawno yarude kala son jokkodiri e nder balɗe tati docteur eɓe ma namdoma an kam hol o docteur omo jidirɗa ceerno Amadou Tijani Diallo estomac ma no fotirno kala son jokkodiri balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko jiɗɗa ceerno Amadou Tijani Diallo hewɓe ɓe o jokkodirno mbaɗi audioji kolliri tigui guila wannoɓe paralysie ha e ɓen yananoɓe barogal kala kolliri e oɗo saaha joni jiitima koye mumen keeɓi cellal mumen ha no hannirta ni ceerno Amadou Tijani Diallo ene tawi oɗo saaha joni to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta ko 77 536 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ene tawi ɗon ɓiyi ko ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo ko labɗo reedu
ko malaɗo woni ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko. gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma ƴettude kaɓuruji mon e ɗemgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe ɗen goni e talata jeenayi lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓossoje ko mini men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie noon ma jaaha toon to wuuro men Likseyba gorgol noon e ko taari ɗum kala ene tawe ñalawma hande o sunare mawde no feewi jaltugol aduna kay goto yontaɓe wuuro ngo biyetenoɗo capitaine Oumar Kunjo Oumar noon ko ancien militaire mo martaba capitaine o wonno e nder armée mo leydi Mauritanie ɗiɗo duuɓi kala noon guiɗo kaw yi retraite makko ɗiɗo duuɓi kala o dillatno koye ONG uji wondude e pelle tawi ko pelle darniɓe haqqe innama aade ha tenti noon e pelle dariɓe kay wallude e yimɓe no keɓiri kayitaji ha tengte kayitaji état civil capitaine Kunjo Oumar noon ko janoɗo mission mum toon to Nouadhibou ko Moussalla fimo toon noon caggal nde o nawa noon to hôpital balɗe ɗiɗi o waɗi hôpital ko hen o hooti e joomi ko kikiɗe hande o noon goskiki ummima toon to Nouadhibou ekkinayi lawol kay faade to Likseyba gorgol ko subaka janggo so tawi ala ko faali sanga 10 heures kay o ɗamini wirede toon to saare gonga te Likseyba gorgol Kunjo Oumar noon siftinde on ɗiɗo duuɓi kala o ɓuuri joɗade ko toon to kay haydi jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habou Diallo eɗen pecca sunare men eɗen nduno dendagal ɓesgu makko e dendagal galleji hunjoɓe kan hande e demɓe Likseyba e sillanaɓe ko taari ɗum kala eɗen mbiyat hande Allah yurmotomo yaafomo harnamal janna
kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen altine hanki jeetati lewru septembre 2025 wonno cérémonie tawi ko puɗɗogol 7e kolol jeeɗiɓiwol woni 7e édition koɓe mbiyata de la conférence exposition Mauritanie 2025 to palais de congrès keso mo Nouakchott on palais noon woni oɗo saaha joni moɓe mbiyata palais du congrès Mourabitouna mo Nouakchott e nder oɗon exposition noon on exposition noon koko haalde tigui ko fate e ngaaluji taw ko ngaaluji tawateɗi cuuɗiɗi e nder less leydi e nder exposition noon Amadou Tidiane Thiam kañum woni ministre des mines de l'industrie o holliri toon noon wonde kay less leydi Mauritanie guila less leydi Mauritanie kay guila duuɓi e kitali ene mari kay ngaaluji kewɗi no fewi tawi ko ngaaluji cuuɗiɗi e nder less leydi o wi noon Mauritanie kay est une terre de ressources, est une terre de ressources et d'opportunités de ces richesses minières et énergétique constitue un levier fondamental du développement national politique wonde ngaaluji tawateɗe nder cuuɗiɗi e nder less leydi kay ene jeeya tigui e ngaaluji tawi kay ɓurdi tambade ko fate ɓemtare ƴellitare leydi ndi hano hannitini o holliri noon oɗo saaha kala secteur minier mo leydi Mauritanie ene udditi kay chapitre kesso woni hello hesso walla ne yaɓɓi jaɓɓal tawi ko jaɓɓal kesal ngal jaɓɓal noon kay ko yidde kay tawi kadi yoyti koye ɗeɗo toɓɓere tati noon woni toɓɓere arwandi nde ko fate modernisation woni hesrinde toɓɓere ɗiɗi ɓe nde ko fate innovation e ko fate développement durable o holliri tigui wonde leydi Mauritanie ko leydi kay belndi wadde investissement kadi ina udditi dame mum ha kay yaaji wonande kala jiɗɗo investisseur woni joomi ngaaluji kay yiɗɓe aroɓe kay yiɗɓe arde kay wadde investir gollade e nder leydi he e leydi ndi ne bismi ɗum hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ko bonni ma jaaha to ko bonni toon ko ministre mauritanien de la santé ministère mauritanien de la santé ministère mauritanien de la santé woni holliri tigui altine hanki o wonde debbo goto coynoɗo o jibini funeɓe woni ko wiyete funeɓe tato woni ko wiyete triplé to suudu safrirɗum toon to wiyete Gugge Jamal e nder Mokadadi Komani ko to funnague leydi Mauritanie o jibini noon o jibini e dow jaam bebbeji tati ɗi kala ene celli ene kissi ene mbi wenga ministre o holliri wonde kay ngatiwere nde ari tigui koye saaha kay ko adi tigui kode adi tigui kene yonta ɗum saabi noon o wawino nawede kay o jibinoyi tawi ko centre de santé mo Ayouna koto docteur ɓe noon darima darde faydude no fewi kay ha wawi jibinde ngatiwere nde ha dewi dow lawol o jibini e dow jaam ministére o noon e yettane jarna dendagal docteur ɓe kay darde mumen ha o wawi jibinde e dow jaam e kisala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen leydi Mauritanie tawi sunare mawde no fewi hono kay jaltugol aduna gonnoɗo kay le premier conseiller to ambassade Mauritanie e nder Arabie Saoudite biyeteɗo Mohamed Lamine Oula El Hadi o yalti aduna noon ko alet ɓennuɗo hecci hen ko yalti aduna toon to Rabat lamorgo gendi Maroc ko bannoɗo noon malaise kene wona joni balle seeɗa o antirno ko hen o yalti aduna ambassade Riyad noon waɗi tigui waɗimo hommage mawɗo no fewi ɓe jettimo tigui ɓe kaali golle makko e ɓuure makko kay e neɗɗagal makko e wondemo julɗo kay kanko kala e wasde ɓoyde toon e oɗon ambassade leydi Mauritanie tawte toon to Riyad woni tigui to Arabie Saoudite kanko wonno premier conseiller on ambassade tawi ko hono ambassadeur on biteɗo Mohamed Oula Babana e dow e dendagal personnel gollotoɓe ambassade Mauritanie toon to Riyad kamɓe kala ɓe pecca sunare mabɓe e dendagal famille kanko jaltuɗo aduna e mbiyatande Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala El Hadi noon golli e poste o gollima e poste uji diplomatique kewɗi no fewi e nder leyɗe kewɗe tawi ko leyɗe araba o sakkiti wonde noon ko premier conseiller to ambassade leydi Mauritanie toon to Riyad capitale Arabie Saoudite ko toon noon ko jonte seeɗa tan o waɗi toon o yalti aduna ɗen mbiyatande Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie jen ha toon to Fumuguleyta jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate ndema biteɗo Moma Wula Bobata Bobata o waɗino jillu makko e nder fande Fumuguleyta noon ene tawi nder Mokata de Mbouta e nder région de Gorkolam o fati noon ko fatinoɗe projet tawi ko projet guesa sukara walla usine sukara ɗaminiɗo a feede toon remoɓe hewɓe noon e joom guese en hewɓe tawate
wonteɓe toon to fumo guilete mbaɗi mawɓodiral mumen tawi kadi tawtorede hono tigui hono tawtorede hono député mabɓe député mo fumo guileta hollirde mette mabɓe kadi ete député on e yaade mabɓe ko fati kay hollirde e oɗo saaha joni wonde kay laamu ngu yiiɗi ko tettude e guese mabɓe e leyɗele mabɓe tottidde kay ono usine tawi ko usine sukara ɓe kolliri noon kamɓe remoɓeɓe nde ministre o ari toon nde kay ɓe ɗaminno kay ko ministre o ari kay ko walludeɓe noɓe mbawi remirde guese mabɓe kay wona wiide ne tetta guese ɗe ha laaɓa ne watta e oɗon usine sukara ɓe kolliri kadi wonde usine sukara o hay sinno waɗama toon eɓe ɗamini hay gartama goto ala ko jogori waɗande fumo guilete ko taari ɗum koɓe keɓata e leyɗele mabɓe noon ɓe kolliri ɓurniɓe hunde kala ɓe kolliri noon wonde kay ɓe jadani e ngoɗona miijo eɓe eri laamu ngu kadi ne ɗaccata ha laaɓa ko kala ko fati e guese mabɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen nummima toon to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal to legal Parcelles Assainies ko sagata gorko goto mo duuɓi 23 inde makko fuɗɗori ko alkulala de o yettete ko Traoré tigui kañuma yalti aduna altine hanki o hawrela dial noon koye nder auberge goto woni tigui nder hôtel Tokoso to yarno kay omo yaduno e suka debbo goto kay tawi kadi ko suka debbo jeeyo hoore mum tigui to Parcelles Assainies unité 6 o addini o adduno toon mbiɗen ko suka debbo goto suka debbo noon tawi kadi ko jeeyowo terɗe mum ona suka debbo inde mum fuɗɗori ko S o yettete ko Ba ko client makko ne yara duuɓi 32 kanko suka debbo noon holliri tigui wonde suka gorko kay jaltude aduna hono Traoré nden ɓe naati nder suudu ko ɗon tigui yaltini produit on produit noon ma woni koko muɗete walla ko yarte caggal nde ƴetti ɗum ko ɗon tigui wone ɗojjude ene tuuta taw kadi ne tuuta ƴiƴam ko ɗon yani nden o fayi noon kanko SB o suka debbo o ko nen tigui o noddi gérant auberge o noddi kadi nde ɓe garduno suka Traoré o ne arduno e sehil mum ene wiye el ne yette Baro on noon sehil makko wonno koto Bato ɗon fannoɓe haaɓe jalta ɓe noddi on wondude e gérant hôtel o ɓe mbawi dogde kay ko ɓuuri yawde e yaccade faade makko gam yidde waddemo réanimé kono nde ɓe jettiɓe tawi ko bonatno police saabu kay ɓe tawi ko hawri e ladiala ko ɗon noon ɓe noddi police tawi ko police ɓe commissariat de Golf Sud e gardogol commissaire Mam Ba e sapeur pompier en kala nde ɓe gaari mbaɗi constat mabɓe eɓe gayni ko ɗon sapeur pompier en ƴetti goskiki ɓe nawi ɗum to hôpital Dalal Jam e dow yamirore procureur de la république beele kay ene waɗe hen autopsie kanko suka debbo o noon client noon tawi kadi ko jeewo terɗe mum wondude e suka gorko o sehil makko mo wonno hono Baro kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbiyama teɓe tawi juuɗe police tawi kadi koye mbadi enquête ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jena toon to Tambacounda hono jaagogal ministre de la famille de l'action sociale et de la solidarité biteɗo Maymouna Dieng o waɗino jillu makko yettima nokku to Tamba to wiyete Tambacounda o yettima noon to nokku biteɗo to nokku biteɗo Mama Kounda taweteɗo e nder yolaru e oɗo saaha kala caggal kayde toɓoji kewɗi ndiyam jippino toon omo arani juuɗe ɓole noon o maddori kay ballal tawi ko ballal nguura o fecciri to noon fodde temedde nayyi kitta fodde temedde nayyi koli tawi ko koli nguura e hen wonande kay hen koli kala noon hen kit kala noon tawe hen sakiyela maaro ngel 22 kilo wondude bidongel lebam ngel 5 litres wondude paquet aji 5 tawi ko sukara ɗum noon caggal noon ko yimɓe kay hewɓe caggal kay nde wuuro ngo hemno ƴiwande hewde ndiyam no fewi to ɓoyi jeehino toɓo tamnongo toon ñande 16 ñande 13 e ñande 14 lewru août mayno ɗum noon saabinoma kay gon toɓo toɓino ha 150 millimétre saabinoma noon ha wuuro ngo heeɓino yoleru yoga e galleji kadi ko ndiyam maayo nani ndiyam tigui ha maayo yalti limun wawi sabade yolayru ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e dow lawol hakkude to wiyete Gurel hakkude to wiyete Gewul Louga ko oto goto tawi ko oto gendarmerie yani toon ha ponoje paydo woni tigui ha oto ajji ɗum jamma altine hanki saga 20 heures woni 8 heures jamma o yani noon ko tolno wuuro witego Nanguru Ndiaye ko oto noon toyatamo hinde 4x4 mo escadron de surveillance gendarmerie mo Saint-Louis de waɗi yimɓe nayo noon barmuɓe hen e nder ɓe nayo barmuɓe hen ɗiɗo ne tampi sanne ne tawi hakkude wurɓe e mayɓe ɓe ɓendinama to hôpital régional Amadou Sakira Mbaye mo Louga ko sapeur pompier en kañumen garniɓe ɗon
toon ha joni ko leydi Sénégal kedena subaka talata hande o yoga e leede kay Dakar heɓi tigi toɓoji kewɗi ndiyam no fewi ɗin toɓoji ɗon saabi man noon yoga e leede kay e kikiɗe hande walla ñalawma hande o yoga e leede kay ha tentito centre ville e to Médina circulation mettino fewi ko embouteillage hono embouteillage tawateɗo kikiɗe hande o e nder nokcot caggal nokcotne subaka o toɓino seeɗa kikiɗe o noon wonde tibbi ha wayno leydi ɗum saabi noon yoga e leede kay ñalawma kikiɗe hande o ko embouteillage uji mettude no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha toon tawten toon Barthélémy Dias gonnoɗo maire mo Dakar ittaɗo e golle mum ko ɓooyani mo tawi jillu makko toon to Montréal en tawi to leydi Canada o joddima toon noon e diaspora Sénégal naɓe o yewtide mabɓe no fewi kay ko fate gonka mabɓe ko fate caɗele mabɓe o yettide mabɓe kadi ko fate gonka dawrugol leydi Sénégal o holliri noon ma o yetto kay to dowlaji dindiɗe Amérique e nder yoga état ji kay mo ɗamni wadde toon jillu makko nder ɗo yontere kala ma waw yillade yoga e diaspora Sénégal laaɓe tawateɓe toon ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen jen ha toon to Dakar Yoff dadiɓe ɓe sécurité urbaine ɓe mbaɗi opération pattam lemijo ko fati kay haɓade drogue fade haɓade trafic drogue ɓe teɓima sagata gorko goto noon toon to Yoff dartonoɗo wadde oɗon trafic de drogue ɓe tawrimo noon omo jogui temedere capantati e joyyi morlel tawi ko morle drogue ɓe tawimo kadi omo jogui kilo drogue timmuɗo no fewi oɗo saaha kala oɗo saaha noon mona nanggama soka e mbadi garde à vue enquête nana jokki e makko habaruji men demgal Pulaar sen mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena to leydi Mali Jara Transport ko société de transport malien biteɗo Jara Transport ko société tawi ko mawɗo no fewi dowluɗo e nder leydi Mali jokki dowluɗo e nder jokli leydi Mali kala ko bisuji transport mawɗi no fewi ɓe jogui ina on société noon ardiɓe société kolliri tigui wonde on société noon jeeya tigui eɓe jihadiste en ɓe jofino feɗendu hadde kay wonde ko waɗoɓe janguji men hono ɗo ɓe jofiri peɗeli wonande kay kala adduɓe carburant e nder leydi he société o noon ardiɓe société Jara Transport noon ɓe kolori tigui wondera communiqué mabɓe wonde ɓe dartini kala activité mabɓe woni ya garta mabɓe ɓe dartini walla ɓe suspandi ɗum woni tigui ɓe joyi ɗum ha diwa oɗo saaha joni Jara Transport noon holiri wonde priorité mum ko sécurité kala ko fati kiɗaneɓe muɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen jen ha toon to Bamako gouverneur mo Bamako sifi kayide wonde kay ko interdit yuɓɓinde kirɗeli mbiɗe mbiyata soirée Diora les soirées Diora ɗum noon ko nder jokli leydi nder jokli Bamako kala ko mbim noon ko amri tawi kadi ko amri ko holliri noon wonde ko interdit kala kay nanggaɗo ene waɗa ɗin soirée ji kay na guila yuɓɓinoɓe ɗin soirée ji ha yahoɓe tawtoroyede ɗin soirée ji kala o holliri kala nanguiraɗo kay e gueɗe baɗe noon koko fawate ko amre ko fawno ha forti koyde autorité ji administrative noon e sécurité dokkama yamirore kay de toppito kay décision ha waɗe respecté tigui hano hannirta ni o holliri noon kala kay nanguiraɗo en gueɗe walla gueɗe goɗɗe ɗe jaadani ɓe holliri ɗiɗon gamri noon ɗin soirée ji jaadani e diineji jaadani kadi e aadaji leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen DIRPA woni la direction d'information et de relations publiques des armées ɓe mbaɗi communiqué mabɓe noon ko faadi e gonka leydi Mali ɗeɗo balɗe conférence o noon ko altine hanki jeetati lewru septembre tawi kadi ko directeur DIRPA o hono colonel major Souleymani Dembélé waɗi on point de presse o holliri noon wonde o holliri bina opération fama waɗi o holliri kadi wonde Mali e leyɗe biyeteɗe jeeyaɗe fedde witede AES woni alliance des états du Sahel ma mbaddu junggo e fandu kay haɓade dendagal sebbitiɓe nder jokli leydi he kala o holliri wonde oɗo saaha kala jihadiste en ene batti ko wattude batti kay batti ko kay ko toɓɓude installation économique leydi ndi toɓɓude civil en biftade yimɓe e kala saaha walla wadde ko wiyete tigui de bombe artisanal o holliri noon walla hutorade dornaji ɗum ɗon kala e oɗo saaha joni holliri wonde jihadiste en batti hutorade ɗum o holliri noon wonde dadiɓe jeeyaɓe alliance des états des Sahel ma juɓɓin kay ma dentina doole mumen kay mbawa haɓade dendagal jihadiste en to mbawi wonde e nder leydi he kala colonel o kadi haali wonde kay o haali kadi ko wiyete guerre de l'information holliri ko ɗum woni e oɗo saaha joni ko tawte nder leydi Mali guila kay ɓen jihadiste en e yimɓe haalaɓe réseaux sociaux ji wiyede kay wonde diwanuji kewɗi uddama ko wayno kaye e do ñorode Sahel o holliri ɗum ko kabaruji ɓuuri heede
hen hewde ɗi godani o holliri kay oɗo saaha joni ko saaha ndungu yoga e nokkuji kay otoji ene usti no fewi saabu laabi gona moƴƴude toɓoji koko bonni laabi kono kay wiyede wonde ko jihadiste en ɓe ko udduɓe yoga e nokkuji kanko dirpa o holliri tigui ɗum wona hunde wonde wona konngudam noon ko konngudi kanko directeur de dirpa hono colonel major Souleymani Dembélé ha joni habruji men demgal pular kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocce gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodji a salminama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurtentude e dongre Afrique ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire toon dey ene wayno ko conseil maɓɓe constitutionnel wawi wonno bayyinde taw ko liste hankkadi battidiɗo wonande kay candidat ji jaɓaɗi yo mbaw kay jeyede e ɓen ɗamoɓe ardade leydi ndi 25 lewru octobre fandu ardu oɗo saha noon ko candidat ji 5 tan ene mbawi kadi toɗɗama yo mbawa kadi won ƴamde ardade leydi ene wayno riwtama Tidiani Thiam e Laurent Gbagbo ɓeɗon kam mbiya ngala e ɓen kay ƴamoɓe ardade kono leydi ndi Guinée Conakry duuɓi 4 caggal kay de hono coup d'état wanno toon ɗum noon ko wawde kadi yaddinde laamu Alpha Condé ɗum noon e oɗo saha de haqqillaji koye foof keedi kay ko wonde kodi hal taw kadi ko avenir taw kadi kono leydi ndi ɗum noon ko wawde kadi wadde wonɗen gueɗe ha wawa kadi yuɓɓinde ɗiɗon élection ngaji taw kadi ko fati kadi présidentiel kañum législative ɗum noon ko namde ɗeɓe namde ko mande wonata ɗum noon mande jogori kadi wonde ɗum noon kadi ko namde kay namda toon taw ko lamour saburdu ndu mate kay ma waw kadi yuɓɓinde ɗum no leyɗele goɗɗe kay mbaɗi ni ha taw kadi ɓe mbawa kadi wadde kadi ɗiɗon élection ngaji keñño ene waɗi dey autopsie taw kadi waɗanoɗo kadi on e ɓandu on duttonoɗo biyeteɗo quoi bin zar taw kadi ko ɗum noon fuɗɗima e yontere nde taw kadi ko ma won ɓalli 34 ɗum ɗo kadi puɗɗima kadi kono yiyete toon ɗum noon gila kadi e lewru kadi taw kono wono août 2025 e nder wuuro noddire kono prophète Kilivi e nder taw kadi cote ɗum no police o wawi ko soupçonde noon wiide wonde ɗum ɗon dey ene wayno dey ɗiɗon ɓalli jeytaɗi fotata wonde kadi ko taw kadi ko wonɗen gueɗe taw ko wone ɓen taw ko diineji wonɗen mbaɗɗo ɗum noon ene wayno kon ɓen taw kadi ko fidèle uji en ɓeɗon dey en mbi ene wawi taw wonde ko ɓeɗon ko fiyete taw waɗoɓe wonɗede gueɗe ko fatte ko wiyete wono prêtresse ko ene wawi taw ko ɗum yooɓi ɓen ruttiɓe e joom en ɓalli ɗi ko ɗum ɓe cikki ko ɗum woni ɗum RDC Congo ɗum de wayno dey tension ngaji ha hande nan toon ko fonande kay taw kadi ko wonande cité taw kadi ko cité ouvira toon to banggue worgo kiw e nder toon noon to banggue funnague taw kadi ko leydi ndi woni république démocratique du Congo toon dey ñande altinare jeetati lewru surtout 2025 ɗum noon ene wayno dey waɗi toon kadi taw kadi ko ɓen taw kadi ko yimɓe kadi waɗɓe manifestation toon wawi kadi wadde kadi wonɗene gueɗe ko taw kadi ko wawde wiide wonde alay saago oɗo taw kadi ko honiyanke mo martaba towɗo taw ko leydi Congo ɗum noon dey e ndewa kadi wawat kadi wasde kadi kadi toɗɗede ɗum noon kono toɗɗirani ɗum noon ene waɗi noon hewɓe gañima hen e hullude mettere mumen e kadi e ko Congo suuɓi oɗo kadi taw ko martaba towde ɗum noon aɓe ñiŋi ɗum no fewi Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o tawonno koye dande musidɗo mos Alassane Oumar Mbocce gorko mo sallogo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Kay Haydi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Daf to Mbouta ko on takkusan juula ha to galle ceerno Idrissa Diallo to Boutanda ha ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 Nouakchott kabaruji men jolam jabiri koto leydi Qatar puɗɗeten piyande ɓutte no fewi ottali mawɗi nanama hande e dara Doha lamorgo leydi
leydi Qatar ɗum ko talata hande jeenayi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi ɗon e ɗon noon police wawi uddude dendagal booli e laabi kala faade nder oɗon nokkude piyanɗe ɗe noon ɗen piyanɗe noon kollaɗe diwaje ɗe Israël kañum tigui jowri toon bomboje e pettoje koto leydi France paaɗena to leydi France noon dawrugol leydi France ene tawe caɗele mawje no feewi ɗeɗo balɗe kala hono hoore jagode mabɓe hono hoore jagode laamu leydi France biteɗo François Bayrou talata hande o ene wayno kay o joƴƴini tigui ɗereji makko kayit makko hollirde wonde o démissioni ha laaɓi e wonde hoore jagode ɗum noon hoydira bureau Emmanuel Macron hoore leydi France toon to Élysée altine hanki o kanko François Bayrou noon o perdi ko wiyete vote de confiance caggal nde o nodduɗo député ji yo gordamo vote de confiance o haali bila makko kay ɓen kolleri kay ɓaade kay kanko mo jogui confiance woni jogui hoolare e Emmanuel Macron hewɓe kolleri ɓaade mo jogui hoolare Emmanuel Macron kañumen mbawa jogade makko hoolare on paami tigui o perdi oɗon vote ko ɗum saabi noon talata hande o joƴƴini ɗereji makko wonde o démissioni ha laaɓi e wonde hoore jagode oɗo saaha mo kalten leydi France ala hoore jagode Emmanuel Macron noon hoore leydi o holliri tigui ɓoyata e nder ɗeɗo balɗe mo wawa suɓade hoore jagorde kesso kay wawa suɓade jagorde mum beele leydi ndi ne ummono golle mum ko ɓuuri yawde e yaccade sen ummima to leydi France ko to leydi Nepal paaɗena seppoji gulɗi jaw ina jokki kay wadde toon to Nepal talata hande o hoorejo jagode mabɓe hoore jagode leydi ndi hono biteɗo Katga Prasad Saranma oli o holliri tigui wonde o démissioni o piti golle makko ha laaɓi talata hande kadi sappoɓe mette men ɓe mbawi tigui yaade to suudu saɗeji woni parlement leydi ndi ɓe duppi ɗum ha wonti ndondi ɗum noon koto lamorgo leydi ndi to wuuro witego Katmandu woni lamorgo leydi Nepal bila noon ko fuɗɗi wasde hen pittali men tawi ko waraɓe ɓe jettima sappo e jeenayo neɗɗo foof ko fellaɓe kuuri gongere gonga hollirama kadi fodde kene ɓuura temedere neɗɗo barmi hen tawi foof ko fellaɓe kadi foof ko civil en wonnoɓe ɗiɗon seppoji laamu ngu noon artiri réseaux sociaux ko réseaux sociaux kuppano noon ene jeeyano tigui ko saabi seppoji ɗi laamu ngu artiri réseaux sociaux kono dartinani seppoji ɗi saabu seppoɓe namdima kadi la budda kay mbuñari ndi gasa ha laaɓa e nder leydi he koto leydi Ukraine udditen kabaruji men koninkoɓe leydi Russie mbaɗi no kewi wadde kay so wadde bombardement musso no fewi e nder leydi Ukraine ha tengti noon e nder oɗo région biteɗo région mo Donetsk to banggue funnague leydi ndi ko famdi kala kene yimɓe kene ɓuura yimɓe nogas mbasi hen pittali men foof ko jamboreɓe bombardement noon badde bombardement kadi baɗanoɗo to Kiev lamorgo leydi ndi ɗum noon memino on bombardement mo ɓe mbanno hanki to Kiev on bombardement memino siège gouvernement woni ñiɓirde laamu ngu ko ngol ɗo woni lawol garwandigol ɗon ko ñiɓirde laamu ngu ene meme guila kay duuɓi tati ko guerre o fuɗɗi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nata e ɓosoje ko minni men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓino kabaruji men e nder Dongre Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodja ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on